TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men. Fulɓe TV wari to men. Golle Fulɓe TV teddinoyi fina tawa men. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV. Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe. Mi salmini on, Fulɓe TV. Ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo. Hannde kadi miɗen aranne on base Mansa Diang. Mansa Diang noon ko noddite ɗo ko tabital fulaago, fina tawa mo ɓe woni e waɗde Mansa Diang ɗo. Ɗum noon délégation ji iwi e leyɗe buy, gila e Ghana, Mali, Mauritania, Guinée Bissau, Burkina Faso. Ɗum ɗon no jokke men, men adda noon ko feƴƴuno. Miɗo yetta Fulɓe TV team on fof. Fuɗɗori noon, Samba Galadio Mbaalo haa France mo annduɗaa kanko tambidi Fulɓe TV, team an on fof, Abdoulaye Mbaalo, Mamadou Aliou Diallo, Baba Saliou Diallo e DJ Yero. Hara jokke men tan, min ndaara ko fewndi ɗo kon. Ko min musidɗo on Kadijatu Diallo. Burkina Faso, Nigeria. Nigeria. Andi Freetown. Coach, coach, where's captain? Kapi. Kapi, you lead them. Lead them. You introduce your players with them. You go, then we come back. Okay. You are the keeper. Thank you. Masali Diallo. Anno. Balde. Anno. Kante. Okay. Boubacar. Matar Bari. An ka Bari. Yettoode. Jaraama. Ok. Balde. Balde. Attention. Musidɓe an, min salmini on Fulɓe TV, no ndaareten noon, enen ari ɗo, match waɗeɗe ɗo final, Tabital Fulaagu waɗi ɗum organise. O yii délégation ji ɗin no hiwrade e waɗooɓe football ɓen, inchallah, jokke men tan hannde. On annday ko honɗum feƴƴata ɗo hakkunde ɗi team ji ɗo. Inchallah, ko welo welo tan e jokkere en ɗo woni ɗo. Musidɓe an, ko mi wolani on ko, meɗen Mansa Jang ɗo, Tabital Fulaagu waɗi organise o football tournament ko tawata ko anndugol peace tan hakkunde sukaaɓe ɓen e ce'e ɗen, inchallah. Muñat, ngandon ko fijo. Eyi, mbaɗon no feewi. Jaaraama. Alaaji Umar, on ɗon anndi hoto mo woni. A yaani hay ɓenne. Ay min ko mi noɗɗo, sabu joom miiɓe ɓoyi toon ngare njen ɓe ngaroyaani. Wona programme. Nden kay no so ni no ɓe ngare njen ɓe kono. Ayi ɗo e min jeeya. Ko enen fenaɓe. Ko haa wela, ay ɓeyda woɓɓe haa ngiwri haa leydi, haa leydi, ɓe ngari ɗo. Mi jara men tinta discipline. Walla jere. Yeah, we will wait. Yeah, we will wait. Yeah, we will wait. Yeah. Don't worry. Pass that. Anthem. Anthem. Then we are set for the anthem before we leave. I wanted to inform you the time, yeah. Okay. Yeah, you can do that. Our time, yeah. Inform the time. Boy, a fire, we are playing. Yeah, the ball. Hey, Alvin, can I have the two captains? The two captains. Captain! Captain! No min wolirani on noon, football on fewndi ɗon, yehi ɗo Oumar Sonko Cissé darde wadde kick off on jooni fewndi, inchallah. Ko wele wele tan e jokkere en ɗon. Ɗum ko suñu caméra yi. Ouais, fils. Wulli Is e Fuladu. Kamɓe woni waɗe final ɗo? Eyi, Wulli Is e Fuladu woni pilaade final ngal ɗo hannde. Ok. Eyi, e nder base URR ɗo. Ok. Eyi. Ko Tabital Pulaagu woni ko waɗi ɗum organise? Eyi, Tabital Pulaagu waɗi organise o tournament, innitiraaɗo Honorable Bouba Michael Balde. Eyi, jooni ko teamji nayi yaano gila Sandu e Tumanna e Fuladu e Wulli Is, ko kamɓe pilotono tournament o. Allah waɗi ko Wulli Is e Fuladu waawi waɗde qualified fii kulle tournament o. Eyi, Tumanna ɓe waɗi try kamɓe he no Sandu, kono ɓe waawaani yottaade final. Eyi. Ah, ɗo noon no ruuki de, kono sikkuɗa yarata? Ah, ɗo de game o taw no ruuki, no weli nag. Ah, because huunde nde no yeeɓini nag. Ay, football o no yaha normal, yaha no weyɗi, te yimɓe ari kadi normal. Eyi, ɗo hannde kay no ruuki tan taw. Ah. Ko hombo ɓerni green da green on? E green o, on ɗon ko Wulli Is woni jogiiɓe green ɓe. Oɗa ɓe siya jaasiji gooti ɗin, ɗin woni Fuladu. Eyi. Woni football o ko ɗo Fuladu yarata ni, ko ɗo wonɗo. Thank you. Yo, assalamu aleykum, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Folo folo, en njetti Allah no feewi. En calmini délégation kala mo ngannduɗaa tan a waawi fodde koyngal ma haa ngarɗa yottaade han he o football final mo ngannduɗaa ko ɓooyɗo sifeede e nder social media, ko ɓooyɗo sifeede e nder aduna Allah he fof. Ɗum woni hakkunde team Fuladu ɗo e team mbo Wulli East. En njii first half o gasi jooni. En njetti Allah. Waktu mbo pelɗen o, first half o gasi e dow jam. So ɗon yawti, eɗen calmina kala tan mo ngannduɗaa ko fii Tabital Pulaagu woni ko adduma ɗo e nder Mansajang. Miɗen ma calmina, miɗen ma njuuro, miɗen ma mbiya bisimilla e dow nder Mansajang, e dow konngol Jarga Mansajang. So ɗon yawti, eɗen calmina Jarga Mansajang, eɗen calmina imam, eɗen calmina rewɓe e worɓe fof ko woni e nder Mansajang. Eɗen calmina kadi yimɓe men ɓe ngannduɗaa ko gollitiiɓe meɗen e nder Tabital Pulaagu executive. Ngo immodiingo ngo Kombo, ɗum woni hooreejo Alhaji Sidi Dem e executive muɗum o, e organiser en, ɗum woni Mamad Lamine Diallo en, e wondude sectoriel walla mbiyen binndoowo newnanoowo yimɓe ɓe to bannge binndol, ɗum woni Keba Dem en. Eɗen nganndi ɓe fof ɓe ngiɗo e nder, e fof ɓe ngiɗo e nder délégation he. Eɗen ɓe mbiya bisimilla mumen e nder URR. Eɗen ɓe mbiya bisimilla maɓɓe e nder URR. Enen fof ko en URR naaɓe, anniye men ko gooto, faandaare meɗen ko wootere. So eɗen calmina kadi leyɗe jeeɗiɗi gonɗe ɗo, ɗe ngannduɗaa gila ñande o programme fuɗɗi, ɓe lelaaki, ɓe njooɗaaki, eɓe ndoga jemma e ñalawma fii wondema no yiide oɗo programme, walla oɗo festival, walla oɗo fina tawa o waɗiri no o foti ni waɗirde. Ɓe njetta. Eɗen njetta mo ngannduɗaa ko kanko woni hooreejo e nder ɗen leyɗe jeeɗiɗi, hooreejo mumen o, ɗum woni Sukel Balde, wondude e Alhaji Oumar Sonko Cissé, e executive muɗum o. En inni ɓe, eɗen nganndi tan, en inni hooreeɓe leyɗe ɗe jeeɗiɗi fof, ɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngoni jaatigiiɓe ɓe oɗo fina tawa. Ardaade Alhaji Sidi Dem e executive muɗum o, eɗen ɓe mbiya bisimilla maɓɓe ɗo. Eɗen calmina secretary mo ngannduɗaa ko kanko jooɗiiɗo to bannge newnugol binndi ɗi, ɗum woni executive mo URR Alhaji Kasum Diallo. Eɗen calmina hooreeɓe leyɗe ɗe jeeɗiɗi. En ngaccaani hay gooto. Kala tan mbo en nginnaani innde muɗum, ko on jaate hoore muɗum ɓurɗen salminde, nde wonnoo tagaaɗo timmaani. Sabu barke Allah e nelaaɗo muɗum. So ɗon yawti, en calmini kala tan mo ngannduɗaa a fooɗi teppere ma, a yettiima ɗo o fina tawa, miɗen ma calmina, miɗen ma njuuro. Kadi kala mo ngannduɗaa anniye ma ina heen a arde ɗo, a waawaani arde, annde kadi miɗen ma calmina toon to ngonɗaa, nde wonnoo anniye o fof ko gooto. Ɓe ngannduɗaa ɓe kadi ɓe e laawol, ɓe njottaaki ɓe kadi, eɗen ɓe calmina, eɗen ɓe njuuro, eɗen ɓe duwano yo ɓe taw en ɗo e dow jam, mbaawen kontinde golle ɗe. Nde wonnoo golle ɗe ko bilantere ma juma e kikiiɗe puɗɗi, kono haa han koye nder golle he woni ko ngonɗen, si Allah newni ko dimanche golle ɗe pota timmude. Nde noon waɗde mi rutta konngol ngol e kotiraawo am, ɗum woni no mbimi ni, Dawda Diallo, o waawa hollirde yimɓe wonɓe ɗo, kadi o waawa haalande en ni hakkunde Wulli East e Fuladu ɗo, jeem moyno hono woniri. Dawda Diallo, bisimilla. Eyo, a jaaraama, miñiragel am, Haruna Diallo. No mbiɗa ni ko noon. Kala gonɗo ɗo, onon fof mi yetti on, mi jaari on. Si wiyama pulaagu tan, wiyama Tabital Pulaagu, pullo ko pullo. Enen fof ko en nene gooto, baaba gooto. Kala garɗo ɗo, onon fof on njettaama. Wonɓe sababu o ɓe, folo fof ko adii ko miijiɓe ngo miijo haa fulɓe fof ngara ngona nene gooto, baaba gooto. Ɗum ko yettude Allah no feewi. E min ne yettaade am ɗo jooni jooni ni, tinmi ko woni ɗo ko mbimi accu mi ɓeyda heen. Min ne konngol am seeɗa ko faati he miijiɓe ɓe ko ɓe miiji ko haa njottiɗen ɗo njottiɗen ɗo hannde. Folo fof ko adii Tabital Pulaagu mbo Gambia. No njiiɗon ni, ɓe yimɓe jooɗiiɓe ɗo, tedduɓe wonɓe ɗo, ɓe hoɓɓe teddinaaɓe ngari ɗo ɓe fof, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa kono fulɓe ngonita nene gooto, baaba gooto e nder winndere nde, ko ɗum woni sababu o. Oɗon nganndi, so a nanii wiyaama Tabital Pulaagu International, ko maa leyɗe ɗe fof tawee heen, nde wona Tabital Pulaagu, Tabital Pulaagu wona gooto mo ngannduɗaa kala gonɗo heen, a waawa tawtoreede, mbaɗa teppere maaɗa e junngo ma, e gite ma, e yeeso, e miijo ma, haa Tabital Pulaagu yaha yeeso, Pulaagu yaha yeeso no haaniri ni. Ɗum noon, onon fof musidɓe am wonɓe ɗo ɓe, o annual festival walla o annual Tabital Pulaagu mo ngannduɗaa ko on mbaɗɗen ɗo hikka, ɗo Basse ɗo, ko huunde nde ngannduɗaa hitan fof hitan waɗat. Alhamdulillahi, hikka ko Basse woni njaatigi, URR he Basse woni njaatigi, waɗaama ɗo hannde o 2026. Te kadi no ko woni dalila oɗo tournament, ko woni sababu o, ko yiide wonde no e ligganinooɓe nde fedde, ligganinooɓe Tabital Pulaagu he nder aduna he, hay si ɓe ngalaa e aduna he hannde, en ngannda tigi woodi golle ɗe ɓe ngollunoo. Hoɗum mbaawɗen ɓe waɗde, waɗande haa yimɓe ngannda ɓe ngolli? Ko ɗum woni waɗande ɓe tournament. O tournament mo njiiɗon ɗo o, ko waɗi haa mbo waɗa ko innitoraade mbo e mawɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa ko tinaninooɗo Tabital Pulaagu. Ɗum woni Honorable Boubacar Michael Balde. Ko on tournament o innitoraa. O match ɗo hannde, o final o ko hakkunde Wulli East kañum e Fuladu ngoni he final he. Te kadi ne final ngal, alhamdulillahi, mi yii ɗo goal gooto Wulli East waɗi score. Mi sikki noon ko goal Wulli East waɗi lead, o wattu by one goal to nil. Mi sikki to ndaaren ɗo e game o gasde, kono gasiroyta. Kono hannde si game o gasi hannde, hay gooto luusaani, ɓe fof ɓe mbiini, sabu na ɓe fof ko inna gooto, baaba gooto woni hannde ko watte ɗo ko. Kono nganndon hannde jemma kadi, si en ngiwii ɗo, jemma woodi ko yuɓɓina, yuɓɓinanooma haa pari. Hannde Monde Balde jali men, jali men international mbo Pulaagu, ɗum woni Monde Balde hiirat hannde, kanko he Bandi Miijo, ɓen fof gila hannde haa janngo, si Allah jaɓi, ɓe ngonat to Cikambas Mansa Diang, kala gonɗo ɗo anndira noon. By Elena Saidou Barry of Guinea-Bissau and Sauda Ibrahima Barry of Ghana. So let them stand by. Clearly, the match is over. They are going to make the sensation. And after the victory is announced and made, then Mohamed Dicko of Burkina Faso will present the cup to the winners. So on that note, I Tawtoreɗen toon. Kono ɗo e second half o fuɗɗaade, commentary fuɗɗo, mi addana on ɗo yimɓe men tedduɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓen noddaa ɗo he o programme men ɗo, yimɓe immiiɓe leyɗeele goɗɗe e nder Afrika. Ko ɗum woni Burkina Faso, yimɓe mumen ɗo njooɗi, Nigeria, yimɓe mumen ngi ɗo njooɗi, fulɓe men ngi ɗo iwɓe haa Nigeria, ɗo haa Togo, ɗo haa Sierra Leone, ɗo haa Guinée Bissau, ɗo haa Ghana, ɗo haa Sénégal, kañum he Liberia. Ɓe fof ko Tabital Pulaagu mbo international neli ɓe yo ɓe ngar ɓe tawtore oɗo programme ɗo, haa njiyen wonde no geɗe ɗe njaari no haaniri ni. So a nanii Tabital Pulaagu, wonaa Gambia tan, wonaa Sénégal, wonaa Guinée Conakry, wonaa Guinée Bissau, wonaa Liberia. Ko leyɗe ɗe fof kala ɗo pullo woni, enen fof ngonen neene gooto, baaba gooto. Kono yuɓɓinɓe ɗum ɓe ɗo he Gambia ɗo, ɗum woni Alhaji Oumar Sompo Cissé, kañum e Alhaji Kasum Diallo, he Alhaji Sidi Dem, mo ngannduɗaa kanko woni président Tabital Pulaagu Gambia. Onon fof on njettaama, on njaaraama. Kono noon ɗo e mi fuɗɗaade commentary o, sehil am gooɗo, giɗo Pulaagu mbo international, ɗum woni mba Samba Mbaalo, jooɗotooɗo leydi France, jeyaaɗo Saare Talo, on ne ko dariiɗo e Tabital Pulaagu international e media o fof, GRTS ɗo, Fulɓe TV ɗo, mi sikki si mi faayaani, mi anndaa ko Fulɓe TV e GRTS, ɓe fof ngiɗo media, ɓe haa ɓe njiya wonde ɗum fof holliraama e nder aduna he, ko fulɓe ɓe mbatta ko e nder Gambia hannde. On njaaraama, on njettaama. Jooni njeyen to commentary to. The commentary is now coming to start. The second half has just started. And those who are sitting here, you should all know that this tournament is organized. Ok, mbaɗen Pulaar, ɓay ko Pulaar wiya lelen to English, English yo leloyo to, kaalen Pulaar o. E mi wallondira ɗo he miñiragel am, e Haruna, mbaɗen commentary e Pulaar. Ha, ɗon han ɗon ɗo welata hannde, sabu noon commentary si wiyama waɗe Pulaar. Pullo ko gaynaako anndi, wonaa baɗgol football anndi. Si football a wonoyi pullo, ha, ma mbaɗen pulaagu, commentary e pulaagu. Jooni ndaaren ɓe wonɓe green, haako ñebbe ka, o, ɗum woni haako mo ngannduɗaa ko on woni haako mo tekka no bete o. Ɗum woni Fuladunaaɓe Basse, ɓen ngoni on haako. Haako tekkuɗo o, ɗum woni ɓorniiɓe wutteeji e tuubaaji, haako tekkuɗo o. Haako oolo ko. Haako oolɗuko ko e haako ko oolɗaani ko. Ndaaren ɗon, hoɗon waawa yuɓɓude. Ɓay ko pulaagu wiya. Haako oolɗuko ko, ɗum woni Fuladunaaɓe, ko oolɗaani ko woni Wulli Isnaaɓe. Ndaaren jooni, Wulli Isnaaɓe keɓi free kick. Ɓe neldi bol juutɗo to goalkeeper ɗo. Ndaaren goalkeeper. Oh, goalkeeper nanngi bol o. Goalkeeper okki Fuladunaaɓe. Fuladunaaɓe ngeto haa ɓe ndaara hoɓe mbaawa ittude goal. Wulli so Fuladu. Ndaaren ko Fuladunaaɓe mbatta. Ɓe neldi bol juutɗo to yeeso. Oh, len 14, number 14 mo en o waɗi passe goɗɗo. Oh, on yani. Woni free kick. Goalkeeper o wi, referee o wi, ɗo noon woni muuseeki seeɗa, woni liɓaaɗo. En hannde ko pulaar won ɗo de hannde. Hannde English, hannde English seeɗa. I have to speak in English because commentary is nice in English. Let's see what the referee is saying here now. There's a free kick for Fuladu. They have a very, very dangerous free kick just around the 18 yard of the penalty, around the 18 penalty, around the 18 yard area. What can Fuladu do here? They are number 10. What can number 10 of Fuladu Basse football team do here? Can they equalize Wulli East? Let's see what is possible here. What can we see here now? Fuladu is preparing to see whether they can equalize for Wulli East. Fuladu now. What can we see here? Fuladu, oh, it's a deflection on Wulli East player, and Fuladu is still with the ball. What can we see here? Wulli East. Fuladu still, oh, Fuladu dispossessed by Wulli East. Fuladu again. What can we see here? Fuladu, oh, they are number 6. What he has passed. There's going to be a changes here. I think the referee is needed for a change here. There's going to be a change for Fuladu. I think they have two players that they want to change. Aliou Balde is coming out. Aliou Balde. Aliou Balde for Fuladu should come out. Aliou Diao is coming in. Aliou Diao coming in. The other changes is Ahmad Tijan Diallo should go out. Ahmad Tijan Diallo should come out. Ahmad Tijan Diallo, aɗa foti yaltude. Mamadou Lamine Konte. Taw Konte na ko Kante. Kante, Mamadou Lamine Kante is coming in. Okay, now ball in progress. What can we see here now? It's a throw, set the lines to Fuladu. What can we see here? Fuladu, they are number 6. Again, they are number 6 with the ball. Oh, this passes by Wulli East. Wulli East with the ball again. And, oh, Wulli East still with the ball. What can we see here? Wulli East, oh, it's a throw to Fuladu. Again, Fuladu is trying to see how best they can equalize. They are struggling. Fuladu sending a long ball, a long throw. Wulli East dispossessed, and it's a corner. Seems, yeah, corner to Fuladu. Let's see, a corner to Fuladu. Can Fuladu equalize? Can they capitalize and equalize? Oh, their coach is talking to the players. Oh, it's Wulli East coach. Let's see what is going to happen here now. Fuladu have a free kick. Fuladu number 10, send a long ball. Oh, yes. Oh, it's a free kick, said the referee. It's a free kick. Now still is 1-0 to Wulli East. Those who are coming now, if you don't know how the football is going here in Mansanyang football field is Wulli East 1, Fuladu 0 in this football tournament final that is named after our Honorable Boubacar Michael Balde. Oh, there's a long ball by Wuli East. The long ball, Wuli East now, still. What can they do, Wuli East? Oh, Fuladu. Fuladu with the ball. Wuli East again. Wuli East still with the ball. Wuli East, what can they do? They are dispossessed by Fuladu in the center circle. Fuladu controlling the center circle. What can we see here? Fuladu. They are trying. Oh, dangerous. Number 10 dispossessed by Wuli East again. Fuladu is struggling. They are trying. They are trying to equalize. What can they do? Fuladu still with the ball at the center circle. Dispossessed by Wuli East. Oh, a throw to Fuladu. The game has changed now. Fuladu want to equalize. I think they change. The players they change has made a change in the match. What can we see here now? Fuladu still with the ball. What can see? Oh, dispossessed by Wuli East. Fuladu again. Oh, Wuli East. Wuli East. Oh, wasted one to a throw. It's a throw to Fuladu. A throw, number 6. Send a long throw to their player, number 10. What can we see here? Wuli East dispossessing. Wuli East still with the ball. Wuli East still. Wuli East. What can we see here? Oh, it's a throw. Said the referee, play on. Referee to Fuladu. What can see number 10 there? Danger man number 10 there. Oh, dispossessed by Wuli East. We send a long ball deep in the center circle. Fuladu again dispossessed. Wuli East still with the ball. Oh, this. What can we see here now? Wuli East. Wuli East dispossessed by Fuladu again. Oh, it's a foul there. The referee, and the referee give a caution. The referee is giving a caution to Wuli East. It's a free kick to Fuladu, said the referee. What can we see here now? In the second half of the game, still 1 to Wuli East, 0 to Fuladu. Fuladu is struggling. They are trying their chances so that they can equalize in the second half of the game. It's a free kick to Fuladu. What can Fuladu do now? Can they capitalize on these free kicks that they are having to equalize? Fuladu is having a free kick here now in the second half of the game. What can Fuladu do? They send a long ball. Fuladu, oh, oh, wasted one. This guy. Still 1 to Wuli East, 0 to Fuladu. Still now it's 1 to Wuli East, who scored a goal in the first half of the game. All those who are coming now, this is a tournament that is organized by Tabital Pulaagu mo Gambia in commemoration of our elderly person who is a responsible person. Oh, Wuli East, number 7, Wuli East. Wuli East still with the ball. What can we see here? Wuli East still. Oh, it's their danger man sent a long ball. Oh, unfortunately. Wuli East still. Wuli East still. Wuli East. Oh, it's a free kick, said the referee. So Wuli East. It's a free kick. Very good refereeing here in this football field here in Mansajang. What can we see here now? Wuli East trying to see whether they can increase their tally from 1-0 to an extra margin. Can Fuladu allow that? Let's see what is going to happen here in this free kick. Now a free kick to Wuli East in the second half of the game. Wuli East now with their free kick. With who? Their number 4. It's a long ball. Oh! It's a corner. He nearly scored, but the goalkeeper, yeah, it's a corner now to Wuli East. I think there is another change again that is going to happen on the side of Wuli East. Jooni ko Wuli East sansata tigi. Musa Danjo yaltata, number 5 out. Amadou Diawo coming in. Musa Danjo out. Musa Danjo, you should come out. Yeah, let's give him a round of applause. Let's clap for them when they are coming out. Thank you very much. Now, I think Amadou Diawo is coming in for Wuli East. Another change for Fuladu. Fuladu, I think Cherno. Is it Cherno Balde? Yes, Cherno Balde should come out for Fuladu. Ceerno Balde, kellane mo, Ceerno Balde na yalta, Fuladu Mohammed Lamin Balde naatata. The number 9 is going for Fuladu. Let's see what number 9 can do for Fuladu. A free kick set or a corner set, the referee. Let's see the corner for Wule is. Oh. Another long ball. Oh, still Wule is. What can they do now? Wule is. Again, still Wule is. Wule is still. Oh, they are number. Oh! Yeah. Referee said it's a free kick. Now Fuladu. Can Fuladu peel off now? What can they do now? Fuladu said, long ball deep in field, and that's what they did in the center circle. Wule is with the ball again in the center circle. So they are number 7. They are danger man number 7 with the ball again. What can the number 7 do? The number 7, Wule is still with the ball. Wule is again. Oh, this passes by Fuladu. Oh, sorry. It's a free kick. Number 2, you are called. You are called by the referee. This is the The referee said a caution, a yellow card for the number 2 of Fuladu. He is calling for the medics. Can you come and help? Can you come and help, please? Here. To who? They are number. Oh, a throw for Wule is. It's a throw for Wule is. The number 7 is back in the field. The number 7 is having a foul. He's having a pain. Now let's see here in the second half of the game. Wule is still leading by 1 goal to nil. Wule is na arti haa jooni goal. Haa jooni ko 1-0. Haa jooni ko goal mo Wule is heɓi o haa hannde yahata ɗo. Fuladu no eto peeje ɗe peeje fof haa ɓe mbaɗa equalize, kono ɗum horiima hawtude taw. Haa jooni ko Fuladu woni jogi ball o. Ndaaren haa hannde Fuladu. Oh, Wule is waɗi clear. Wule is. Fuladu haa hannde. They are defender number 2 with the ball still. Fuladu again on this. Oh, Fuladu still strong. Fuladu now. What can they do here? Oh, this possessed by Wule is still Fuladu. Still with the ball. Referee say play on. What can Fuladu capitalize here? Oh, they are number. Who is that? Can the number 11 or 17? Oh, it's possessed by Wule. Again, Fuladu. Wule is again. Still now, Fuladu. Wule is possessed. Referee said, is somebody on the floor there? There is somebody on the floor, said referee. The Wule is player on the floor, on the ground. Fuladu ilata no ittiri goal o. Te yimɓe heewɓe ɗaminanooki ɗum e nder Fuladu ɗo, nde wonno, machallah. Fuladu gila ɓe puɗɗino football muyno, first game muyno. Ɓe mbaɗi teamji keewɗi ɗi, ɓe njiɓi kakkillaaji mumen e fii oɗo football tournament. Sabu ko kamɓe, so miɗo siftora ɓaawo, ko kamɓe lappuno Sandu, inside Sandu, 4-0. Ɓe mbaɗno inside Sandu, haa ɗum addi kulol manngol e diɗɗal mawɗe e nder field oɗo football tournament. Mo ngannduɗaa hoɗodiral muɗum ngal ruuki hakkunde nder ɗeɗo ɗe leyɗeele. Kono so a laari hannde, miɗo ɓuri sikkude hannde, mi anndaa hannde si yimɓe ɓe kirtoto, sabu si Fuladu ittaani o goal walla si ɓe keɓaani huunde, mbiɗa anndi kaleraaje ɗe ñifete Dawda Diallo. No, yette baaɓe ɓe kirtotaako hannde si Fuladu waɗaani score, sabu koye Baldenaaɓe mon e Mansa Dialnaaɓe. Fuladunaaɓe ko Baldenaaɓe ɓuri toon heewde. Si ɓe mbaɗaani ɗo score hannde, kaleraaje ɗe fof ñifa. Haruna, ɗum wota holɗum haalande esiraawo ma. Dawda Diallo, mbiɗa anndi, hannde hitaande nde ko Jalluɓe ɓe jogotoo ɗumen. Han mbiɗa anndi, miɗen keɓi hoɓɓe ɓe ngannduɗaa ko yette Jalloɓe hannde ko ɓeen jogantoo min hitaande nde, sabu mbiɗa anndi ni so Fuladu ittaani o goal tan, ma ɓe njaha ɓe mbiya kaleraaje ɗe fof yo ñife tawon. Kono Haruna, min mi sikkitaani Fuladu waɗa equalize, sabu ko kawji am ni, Baldenaaɓe ko kawji am. Ɓe mbaɗa equalize goal o. Yeah, Dawda Diallo, ko goonga, ko goonga, na waawi wonde, because sa laari Fuladu number 10 mayno ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko jogii toon hamme mawɗo fii kulle oɗo goal waawi itteede e nder Fuladu. Kono noon defendaaɓe Wullis ɓe cali ɗum ɗon taw e nder forondiral ɓe cali ɗum. Sa laari on football bila mo fuɗɗi, min ƴettani paaraaɓe, min ƴettani polisaaɓe, ɗum na holliri ni wonde mano minen ko min huunde wootere, ko min neene gooto, ko min baaba gooto. Sa laari football ji keewɗi mbaɗaɗi ta tawanno ɗo, sera o fof ko gude ɓaleeje ɗe, wona mbiyen jogiiɓe ɗe, dariiɓe fii kulle jam e fenkere no tabintinta e nder leydi he. Kono ɓiɓɓe fulɓe mbaawi wonde wona ngal ɗo gollal, tawa a yiyaani heen fetel, a yiyaani ɗoon ko hulɓintama, Dawda Diallo. Yo, changes goɗɗo, there is another changes. The referee, there is a change for Fuladu again. Issa Balde out, Ala Diallo in. Issa Balde out, Ala Diallo in. So, this is football. Just as my brother Haruna has just said, it is football, and in football there is a win and a lose, but there is no loser here. We are all winners because the tournament is organized in commemoration or the remembrance of our fallen heroes who were working very hard, tirelessly to make sure that Tabital Pulaagu flourished until it reached where it is today here. Honorable Boubacar Michael Balde is the one this tournament is named after, those who are just coming in. And the final is between Fuladu and Wulle East. Wulle East scoring 1 goal to 0 in favor of Wulle East. Still now is 1-0 to Wulle East. What can we see here Fuladu can do? Hoɗum jiite Fuladu waɗa? Oh, Wulle East just clearing out for out. Wulle East na lapparan ballon on ya out. So jiiɗen ɗo Wulle East sohlaani goal. Ko yo ball o ya ladde rek. Wota goal o iw. On jii, Fuladu is controlling the center circle. Referee said goal. Play on progress. Let's see. Fuladu again. They are danger man. What can we see here? They are number 14. Oh, dispossessed by Wulle East. Still Fuladu. Once again, they are number 3. Who? Fuladu again. Oh, throw to Wulle. Ah, to Fuladu. Throw. Fuladu. It's a throw to Fuladu again. Yeah, DJ Sir. DJ International. DJ Anyapoti. Wow, Fuladu. A chance for Fuladu. What can we see here now? Oh, dispossessed by Wulle East again. Wulle East still always dispossessed Fuladu whenever they want to have chance to equalize. Wulle East dispossess them. What can we see here now? Oh, it's a throw, said referee to Wulle East. It's a throw. It's a throw, and Fuladu is saying, let it be a quick throw. There is no time. Jeyde Wulle East naaɓe. Jeyde mbaɗ throw mo yaawi, Fuladu yawti. Ɗi paala heɓde goal. Kawji am ɗi paala heɓde goal. What can we see here now? Oh, still is a throw. Still a throw to Wulle East again, a long throw. Another throw, said the referee. Said the line. A jaaraama, Dawda Diallo. E nder haala ma he, haala laaɓtuka ka ngannduɗaa ko ɗum kaalɗa e nder ɗemngal tuubakooɓe, ɗum woni laamu e ɗo leydi Gambia ɗo, ɗum woni Angale. So haala ma ka ɗi laaɓti, te kadi mbiɗa anndi nanooɓe ɓe Angale ɓe nana heen ko laaɓi. Sa laari o football han, ko football mo ngannduɗaa ko football ƴettirteeɗo Allah no feewi e nder Tabital Pulaagu. Sabu ɗum ɗo ko ɓeydude tan faamtinirde yimɓe ɓe, fii wona neene gooto, baaba gooto e nder ɗee ɗoo leyɗeeje goɗɗe ɗoo ɗe. Ko ɗum woni daliila baɗgol oo ɗoo football. Sa laari football o, gila mo fuɗɗi, ko min haalanta yimɓe ɓe tan, football o ko neene gooto, baaba e gooto yaagal. So, ko ɗum woni e leydi ɗo. Te kadi eɗen nganndi football o, sa laari no weyɗiri ni, ko ɗum tigi woni ko hollirteeɗo en. Dawda Diallo. Ko ɗon woni. Sa laari mbiyaama Tabital Pulaagu, firtaani wonde ko fulɓe tan ngonno. Ɓe pilooɓe ɗo, ɓe wonɓe baaba gooto, ko ɗum woni faandaare nde. Nayi leƴƴi ɗi, yiɗde, yiɗande pulaagu, wonaa añande leƴƴi goɗɗi. Enen fof ko en inna gooto, baaba gooto, enen mbaɗda geɗe ɗe fof, ko enen nafondirta, ko enen njahondirta. So weli metti, ko enen njahondirta. Fuladu is still with the ball. Oh, they have a chance. Oh, unfortunately, they missed the opportunity. Fuladu nearly equalized. Oh my God. Kene kaw yamde mbaɗa equalize. Yes, Dawda Diallo, mbiɗa anndi a toon jiɓiima seeɗa, kono a wulisnaaɓe ɓe caɗi toon to ngol senngo, toon to ɓaawo to ɓe nanngaani toon caggal. Fuladu noon ɓe para ittude o goal, njiyen hoɗum wonta to yeeso ɗo. Yo Fuladu waɗi equalize, yen penalties. Dawda Diallo wulisnaaɓe ɓe njalata ɗum. Kono ko noon, mbiɗa anndi rek toon ko ma hannde mbaroɗen to Fuladu fii mbaawen heɓde kiraaɗe. So wonaa ɗum tan, a tawan huunde nde ina jiiɓi no feewi. No, anndi yette ma ɗum ene waawi toñde no feewi, sabu kawji am. Kawji ma, kaw ma no yette ma ɗum kaw ma. Kono wonaa mo ɗum ene, kaw ma dey, on ñama dem. Ɗum noon, ndaaren ɗo, o hoɗum Fuladu watta ɗo jooni. Wuli is still sending a long ball in the center circle. Fuladu, Wuli is still with the ball. Fuladu again, Fuladu dispossess. Wuli is Fuladu in the center circle. What can we see here now? Fuladu still with the ball. Still Fuladu. Oh, Wuli is. Oh, it's an offside, said the line. Offside. It's an offside, said the line. Another experienced referee, who is Mr. Jallo. Oh, Fuladu sent a long ball. What can Fuladu do here? Wuli is clear their line, so a throw to Fuladu. Fuladu again, they are number 6, number 3 now. Fuladu, what can we see here now? Oh, they have sent a long ball though. Oh, unfortunately, Wuli is still, they are number 7, they are danger man. They are danger man again, they are number 7. What can we see here now? He's with the ball. Wuli is number 7. And even, oh, he nearly added the goal. He nearly had the second goal, and it's a corner, said the referee. Fuladu, Fuladu, my uncle has to be careful before Wuli is up, it is their tally. I don't want to be a biased commentator here. I don't want to support Fuladu until, but it seems as I am a biased journalist. Hoɗum yiiten ɗo ko second corner, another opportunity. Wuli is ɓe mbaawa ɓeydude. O Wuli is na waawi ɓeydude ɗo. Awa, laaren jooni. Wuli is building long ball and it's a wasted ball in the air. It's a goal kick to Fuladu. Fuladu again. Fuladu sending a long ball to the center circle. Oh, it's a far. What can we see here now? The goalkeeper for Fuladu sending a long ball in the center circle. Wuli is clear their line for who? So a throw is in. Oh no, yeah, it's a throw. So Fuladu said the line. It's a throw. The second half of the game is still goal to Wuli is and 0 to Fuladu. What can we see here now? Fuladu still trying to equalize, but the free kick, said the referee. An experienced referee, Mr. Jallo, who is still cautioning players, saying that this is a friendly game. There is no loser here in this tournament, these two teams. Another change, another change for Wuli is. Wuli is na ara waɗde change kadi. Yeah, Wuli is na fala sansude Haruna Ba, number 9 out. Amadou Sow, number 10 in. Oh, sorry. Referee, the referee, a free kick. Sorry, change. There's a changes. Haruna Ba out, Amadou Sow in. Okay, again. Goɗɗo kadi yaltude, min nda ko Hamini Bumi. Hammani Diallo. Hammani na ko hono? Ɓe tinano ko Hammini na ko. O, na ko Hammani na ko. Non, Mumini, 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 number 10. Mumini. Okay. Time, game on. They say game on now. Wulli is sending a long free kick. Wulli is sending free kick. Goɗɗo juɗɗo noon. Hey, Wulli is ha jooni ɓe jogii ball, ball o wona. Free kick set the Lions to Fuladu again. Fuladu ha hannde. Fuladu. Oh. Fuladu still. Oh, bro, so Fuladu still. Fuladu still looking for an equalizer. It's possessed by Wulli East. Fuladu again. Fuladu again. Oh, it's possessed. Fuladu still. A throw still to Fuladu. A throw to Fuladu. A free kick to Fuladu. Said, sorry. Oh, it's a throw to Wulli East. Wasted free kick. Fuladu. 4 minutes. Yeah, the referee is saying 4 minutes additional time. 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes additional time. 3 minutes, said the referee. Ah, aw ɗo noon. Taw yamdi yo makkilo de. 3 minutes. Ah, Dawda Diallo a jaaraama. Ah, mbiɗa anndi kawji ma ɗi, ɗi makkili. Kono noon, so a laari football o, football o wonɗoyi no bete, sabu na jooni ne fiɗude minutaaji 3 tan. Ɗo e football o gasde. Te haa jooni noon kadi ko Wulli East heɓi goal gooto. Fuladu heɓaani goal hay gooto. Still now, Wulli East still with the ball, Wulli East still, Fuladu still with the ball, Fuladu want an equalizer. What can they do here? Fuladu is still looking for the equalizer. They are number 14, the Rasta man, sending long ball to who? Oh, Wulli East clear the line. Number 2 still with the ball. Wulli East still on the ground. Oh, the referee said Wulli East player on the floor. Driven. Oh. Yo, DJ, a jaaraama, misigaaji ma ɗi mbeli wartude ɗo. Yimɓe fof, hay mawɓe ɓe ngamaani ɓe, ɓe memina koyɗe ɗe. E fidelle ko ɗum tigi woni Tabital Pulaagu International. Pulaagu ɗo hollira tigi. Sa nani ɗo rewɓe weyduɓe, sukaaɓe rewɓe weyduɓe, ñeraaji besiki ɗo. Kala ɗo njahruɗaa sengo ma, kala ɗo njahruɗaa ko weyduɓe tan jooɗi, beltiiɓe tan jooɗi ɗo hannde, alhamdulillahi rabbil alamina. Sukaaɓe rewɓe ɓe mbaɗi ñeraaji ɗi ngannduɗaa ko wayri no sifaaɗi ñeraaji. Ñeraaji fulɓe, ɗi ngannduɗaa ko ñeraaji cosaan, aada e cosaan, ko ngannduɗaa ko pulaagu yiɗi. So penalty ɗo laaɓoyta jo. to pick penalty. Let's see Fuladu, number 6. Number 6, Fuladu is coming to kick. And he's, oh, he missed it. Oh, Fuladu, number 6, missed the penalty. He missed a penalty. Number 6, Fuladu, he missed a penalty. Now look at the Wuli guys celebrating there. Their supporters celebrating. Oh, but that is not the end. That's not the end of the game. Still, penalty kick continues. What can we see here now? Wuli is coming to kick. What can we see here now? Wuli, when Fuladu miss their penalty, number 6. Okay, Wuli, this is a score win for them. This is a score win for Wuli, according to the supporters. Wuli missed the penalty. Wuli missed the penalty. What can we see here now? Fuladu now. They are number 4. Oh, they missed it. Wuli missed it. Madam retired CRPS, Mrs. Hajjatu Jallow now, Fulbe TV, is doing the commentary here in this football final. Now, what can we see? Fuladu now. Fuladu penalty. Number 14 now. Oh, it is goal. Oh, it's goal. It's a goal. Fuladu scored. It's a goal. What can we see here now? Who is leading? I don't know who is leading. The commentators don't know who is leading. Fuladu is leading. Okay. Final. Now what can we see? Fuladu now. Fuladu penalty. Number 14 now. Oh, is it a goal? Did he score? Oh, he scored, of course. It's a goal. Fuladu scored. It's a goal. What can we see here now? Who is leading? I don't know who is leading. The commentators don't know who is leading. What can see Wuli now again. Another penalty kick for Wuli. Wuli jooni. Jooni ko Wuli. He can take the penalty. What can we see here now? Wuli. Wuli now. What can we see here now? Wuli. Wuli. Yo, DJ, a jaaraama. DJ, hold on, hold on, DJ, hold on. Ɓe nganndaa kamɓe njippini hoɓɓe ɓe, kamɓe njippini o programme, kamɓe kadi njippini tournament o. Te ko Binta Saare maɓɓe kadi wonno waɗata tournament o. Si ɓe mbiini ko bo an, wallahi ɗum wonno victoire, wonnande ɓe. Police, police. Line, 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 please, police. No time, no time, no time. Goalkeeper no wooɓa ɗo dow. Yimɓe ne almuudo ɗuuɗɗo hakke weltaare. Fuladu-naaɓe ne mbaawi goalkeeper maɓɓe, ɓe njillina mo e nder filet. Ɓe njillina mo e soppotaaji ɗi, njillina mo e nder filet. Wallahi ɗum woni weltaare hannde. Fuladu, ɓe nganndaa kamɓe njippini hoɓɓe ɓe, kamɓe njippini o programme, ko kamɓe kadi njippini tournament o. Te ko ɓiɗɗo saare maɓɓe kadi wonno baɗnaaɗo tournament o. Si ɓe mbini Kobo Anne, wallahi ɗum wonnan ɓe cosaan, wonnan ɓe weltaare no feewi no wonaa seeɗa. Gila to koojji to, haa to soppotaaji to, haa to fileyaaɓe to, ɓe fof no mbelti. Fof no welti, ko Fuladu wini o coupe ko. Haja, ɓattoro seeɗa na. Very good. Aha. Calmin ɓe nawto. Bye. Very good. Aha. Very good. Maria. Fuladu, Wulli Est no hokke médaille maɓɓe, ɓe mbiye, yimɓe ngi ɓe mbiya on njaaraama tournament o, yimɓe men, yimɓe no Nigeria, yimɓe men, yimɓe no Afrique fof. Mariam. Ko Honorable Alhaji Kasum Diallo wi ɗo ko onon fof kala gonɗo ɗo ni ko Rona Sobo, ɗum ngannduɗaa ko on Wulli Isnaaɓe. Ɓe ngannduɗaa kamɓe, Fuladu gañi ɗo e Kobo final o e penalties. On ngi hay goto luusaani sabu ko penalties ɓe njeyi. Wulli Isnaaɓe ko kamɓe ngokkete ɗo médaille ji maɓɓe, si ɓe pari ɓe ngokke mbelnaari mum. Ɓe nehama jam. No, wureji ɗe ɓenna yette balɗe, kawji am ni, kawji am ni, jom tigi tan kayraji ɗi hannde. Fof ɗe ɓenna, fof jalluɓe ɓe ñaama hakkane hannde. Jooni ko Fuladu naaɓe, winners, the winners, ko kamɓe ngokkete médaille ji maɓɓe ɗi jooni. Fuladu football team o, ko kamɓe hannde ɓe ngokke médaille maɓɓe o, on njii ndeysaan, ɗon ko kono ɓe tedduɗo, giwɗo ɗo haa Nigeria. Congratulations for your winning. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. On On njii oɗo koɗo men tedduɗo ɗo ko Ghana yewi, immani en ɗo haa Ghana. Alhamdulillah, ɗum woni teddungal. Gambiyanaaɓe ƴefti Ghananaajo, ɓe ngokki mo e okkuɓe teddungal ngal, okka médaille o, winners o. Koppi, ɓe winɓe kokoɓe ɗum woni Fuladu football team. Alhamdulillah, ɗo ko weltaare tigi, Ajaratu Kadiatou. Bisimilla Fuladu, on jaaraama, on mbaɗi win. On mbaɗi win. Batte ɗo, ko ɗo, ko ɗo, a waɗi, waɗi, waɗi confiance. On jaaraama, on jaaraama. Ani Moria, jogo. Official. Fuladu, Fuladu, Fuladu. Fuladu Basse. Fuladu Basse. Wallahi, ko Ajaratu Kadiatou Diallo. Stand by, see them. Country by country. Jooni en noddat Burkina Faso, hooreejo hokkira médaille, Burkina Faso en. Burkina Faso. Burkina Faso naajo, arta okkirde gogo. Médaille. Okke ɗum jumo, Burkina Faso naajo. Ok, President Siri Dem, non Burkina Faso naajo, médaille maɓɓe, médaille a jaaraama. Ɓe tawi ko ɗo Tabital Pulaagu. Jaaraama. Yo. Oto, omo oto standby. Nigeria now, next Nigeria. Thank you, Burkina Faso a jaaraama. Nigeria. Ɗo ko Nigeria naajo okkete ɗo. Alhamdulillah. Yo. Jaaraama. Yo. No yooɗi. Jogo Togo. Jogo Togo. Yo, jaaraama. Kelane Togo naajo okkete médaille. Muñanam seeɗa, muñanam seeɗa. Muñanam seeɗa. Bari dem, bari dem. Sierra Leone standby. Sierra Leone standby. Alhamdulillah. Oh, thank you. Jaaraama. Sierra Leone, jogo Sierra Leone. Jogo Tabital Pulaagu Sierra Leone. Okkete médaille. Guinea-Bissau standby. Guinea-Bissau, Baroda, Baroda Sow Bari ko an. Yo, alhamdulillah. Pulaagu mo Sierra Leone okka médaille. Thank you, Alhaji Seydi Dem. Guinea-Bissau now. Eh, ɗo kay yimɓe Bissau. Bissau Guinée. Bissau Guinée. Jaaraama de. Jaaraama. Jaaraama. Yo. Ɓe yooɗi waay, jaaraama. Ghana standby. Oto. Ghana standby. Ghana. Ghana now. Ghana now. Jooni ko mo Ghana arata. Ghana now. Jooni ko Ghana naajo arata. Lady from Ghana. Yo, sohnaajo mo Ghana. Thank you. Congratulations. Gold medal. Sauda, congratulations. Jaaraama. Alhamdulillah. Thank you so much. Senegal now. Senegal now. République du Sénégal. République du Sénégal, bienvenue. Maintenant, c'est Sénégal, voilà. Bismillah. A jaaraama mawɗo Pullo. A jaaraama mawɗo Pullo. Jaaraama mawɗo Pullo mo Sénégal. Alhamdulillah, weli. Liberia standby. Liberia. Thank you, merci. Ɗum ko Liberia. Liberia people are yet to come. Then Mohamed Lamine will receive for them. Bismillah, Liberia. Liberia. Yo, jooni ko Liberia. Mohamed Lamine will receive for the Liberian people on their behalf. Alhamdulillah. Jooni Binta Balde, Alhaji Oumar Sonko Cissé okkirta on ɗo. Binta Dina Balde. Binta Balde. Binta Dina Balde. For the medal in memory of your father. Jaaraama. Thank you very much. Jooni Tabital Pulaagu International. Tabital Pulaagu International. Ko ɓe jiifiɗa ba hooreejo Oumar Sonko Cissé. Tabital Pulaagu International. Tabital Pulaagu International. Jaaraama. The last but not the least, the Right Honorable International. Jooni, okkirɗo koɗo heddi, Amadou Dicko, Burkina Faso, Alhaji Oumar Sonko Cissé, hooreejo. Ok, oɗo médaille ko Alhaji Oumar Sonko Cissé. Hooreejo okkirta ɗum ɗo. Hooreejo URR. Congratulations. Congratulations for the well organized. For the cup. Organized, well organized. For the cup, Mohamed Dicko. Captain, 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 captain Fuladu. Fuladu captain, Fuladu captain. The Fuladu captain, captain Fuladu, Fuladu football team, captain maɓɓe o. The captain of the Fuladu football team, the captain. The cash, 15,000 dalasi, and a cup. Buuɗi 15 dalasi e cup. Guruje 15 dalasi e koɓo. Guruje 15 dalasi e koɓo. Ko ɗum woni ko Fuladu Football Team on ka captain ma. It's interesting. On a yi. Alhamdulillah. On jarama, on jarama. Fuladu. We are proud of Fuladu. We are proud of Fuladu. Alhamdulillah. Yo, bismillah. Thank you so much. Yo, daro ɗon, daro ɗon. Ok. Alhamdulillah. Fuladu woni winner. On yi. Kamɓe mari no score. Kono ɓe mbaɗi equalize, ɓe mbaɗi win koɓo. Fuladu. Congratulations. Acca, ngaccane ɓe laawol, a. Musidɓe, on jaaraama ko jokkuɗon men kon, ko ɗum ɗo men addanno on. Haray meɗen yetta fow, jokke men tan e programme ji amen ɗin Fulɓe TV, e men addana en kala ko feƴƴi ka fina tawa ɗo. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe, jogiten Fulɓe TV.